O jippi ko lamma qaalu, tuma nde heefereɓe mbi, sif lana rabbaka, emin jiɗi ciforoɗa min joome mo mbiɗa ko kañum gooto foti reweede o, emin jiɗi anndude holi kanko. Allah ne, Nelaaɗo Allah ne sifanoɓe. Nelaaɗo wi, wa ilahukum, deweteeɗo mon kaanduɗo e reweede, ilahun ko deweteeɗo wahidun gooto, mo alaa jerodiiɗo e to zaati mum, alaa jerodiiɗo to sifa mum, on woni Allah. La ilaha kaanduɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko. Arrahman, kanko woni hinirante mo ngannduɗaa njurum mo alaa keerindi. Arrahimu, jurmotooɗo njurum keeriiɗo. Ɓe mbi, emin njaɓi, kono emin njiɗi anndude daliilu. O wi, inna fi khalqi samawati wal ard, ay tageede asamaan o mo njiyata, wal ardi e ndii ɗoo leydi, e ko woni heen e kaawniiɗe, waqtilafi leyli, e luutondirgol jamma, wan nahaari e ñalawma, jamma ara ñalawma yaha, ñalawma ara jamma yaha, e gooto heen fof usto, oya ɓeydo, oya usto, oya ɓeydo. Wal fulki e laaɗe mawɗe, laaɗe salaŋ, walla batooje, ɗe ngannduɗaa allati no ɗeen batooje, tajriiɗe ene ndoga fil bahri e maayo, maayo geej, ene njolni otooji, ene njolni conteneuruji, mutata. Njiya laana ngoota jolna 300 conteneur, ene doga e ndiyam mutata. Te aan ɓuri hoyde, so a waɗi culuk ko nder paaɗa, kañum mutata. Bima yanfa'u nnas, sabu ko nafata yimɓe, ɗum ɓe ndoondi kanje laaɗe ɗe e njulaguuji. Wa ma anzala Allahu, e ko Allah jippini, minas samaa'i, e asamaan, min ma'in, e ndiyam toɓo. Fa ahya, Allah wi, nde o jippini toɓo ngo, o wuurtiniri bihi, sabu toɓo ngo, al arda, leydi, ba'da mawtiha, caggal nde leydi ndi yoori. Wa bassa, Allah wi, sari fiha, e leydi he, min kulli dabbatin, kala daaba yo daaba. Wa tasrifi riyahi, pirlitagol keneeli, nduɗo ummo worgo faya rewo, nduɗo ummo rewo faya worgo, nduɗo ɓuuɓa, nduɗo wula. Allah wi, wassahabi, e duule almusakhari eeltaaɗe hakkunde leydi e asamaan, bayna samaa'i wal ardi, yettaaki dow, yettaaki les, hay huunde nanngaani ɗum. Tawde mbino ɗon ko daliilu njiɗɗon, ɗum ɗo la ayatin, ko daliilu wonde ɗum ɗo Allah ko gooto. Kala baawɗo waɗde yo waɗ, min njanta e muɗum. Wona Allah. Mo waawa ɗum fof ko Allah ko gooto. Ko Allah baɗo ni o wiyete Allah. Ɗum ɓe namdi noon wona. O haalni ɓe. Ɓe mbi ko daliilu, o holli ɓe. O wi ko ilahukum ilahun wahidun. La ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Ɓe mbi daliilu, o wi inna fi khalqi samawati. O ari haa ɗo o wi la ayatin. Ɗum ɗo woni dalillaaji ngootimpaago hattan Allah, wonde ko gooto. Goɗɗo baawɗo waɗde ko haala. En njiyaani. Waɗde kanko woni Allah. Ɗum ɗo noon ko daliilu dey wonde Allah ko gooto. Kono ko li qawmin, wonande yimɓe yaqiluna ɓe ene paama de. Mo faamata haalantaake ɗum. Wa minan naasi, ene yimɓe, man yattakhidu, mo ene jogito, min dunillahi, ko wona Allah, andadan, jaleŋeeji. Ƴeew goram yimɓe ɓe, yuhibbunahum, eɓe njiɗa jaleŋeeji ɗi, eɓe mawnina jaleŋeeji ɗi, eɓe njankinano jaleŋeeji ɗi, ka hubbillahi. No gilli maɓɓe Allah poti ni, noon ɓe mawninirta masalan jalaŋ. Kala ko wona Allah, gilli Allah yo ɓur mawnude e ma. Hay sa yiɗi ɗum, so ceerno, so waliyu, so baawɗo wonde fof, hakkunde mum e Allah so ngardi, yo Allah ɓur mawnude e ɓernde ma e kanko. Ɗum woni laawol. Sa fondi mo e Allah tan wonti keefer. Paama ɗum. Allah yamira, o yamira. Mbiya pourtant no Allah yo wi ni, mbiya pourtant no ceerno kaari ni wino. An a haŋaama. Allah wi kay ngal ceerno kaari ala. Ko mbatta ceerno? Ceerno yo faalade. Haala ɓenna. So ceerno kaari e ceerno kaari ngardi noon, ƴeewan ɓurɗa yidde. Kono Allah kay e ceerno, Allah nawtaaki. Wona ko ɗum wonno ɓeɗo heefereɓe. Ɓe pondi ko huunde nde Allah. An sa fof ne wontiɓe. A yante maɓɓe. Walladina amanu, ɓen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, ashaddu hubban lillahi, ɓe ɓuri sattude yidde Allah. Li annahum, sabu ɓe, la ya'diluna, pondata anhu, ga Allah hay huunde. Wa ammal kuffaru ya'diluna fi shiddati ila Allah. Walaw tara, an Muhammad. Anndi Allah, hade ma yidde Allah, ko ma o yin ma tawa kanko Allah. Mbimi ko Allah, ko ma o yin ma haa para, nde puɗɗoɗa yidde mo. So yiɗama, a yiɗata mo. Allah so yiɗama, a wawa yidde ɗum. Fa mahabbatullahi lil abdi sabiqatun ala mahabbatil abdi lillahi. Gilli Allah e neɗɗo adi gilli neɗɗo e Allah. So Allah yiɗama, yitta ɗum, a wawa hay sa yiɗi. Li anna Allaha huwa al khaliqu lil khayri wal huda fil qulubi, kanko tagata moƴƴere, kanko tagata peewal e nder ɓernde. Fa haysu khalaqa Allahu fi qalbi shakhsi nura wal huda wal mahabbata waffaqa al abda lirrida anhu wa mahabbatahu lahu. O wi so tawi Allah tagi e ɓernde neɗɗanke annoore e peewal e yidde, o hawride maccuɗo o e weliyo makko, o yiɗa maccuɗo o, wamtisalu amrihi wa nahyihi. Maccuɗo o yiɗa Allah, wadde jamirooje Allah, woppa kaɗe Allah. Ɗum tagi aarif billahi gooto ne wiya, e ɗemngal Allah o haalata. O wi, ayyuhal mu'ridu anna, inna i'radaka minna, law aradnaka ja'alna, kullu ma fika yuridna. Aarif billahi gooto omo yima e ɗemngal Allah, koye hadara Allah o yimata kanko. Koye Allah o woni koye nantinde haala Allah. O wi, ehe ma paliɗo min, ala e amen haaju. Biɗo min teyi woni keefeero. Biɗo min teyi wayi ni. O wi, e, aɗa ayi, inna iradaka minna. Ko mbiɗa aɗa waɗa ko welma ko, koto amen immi, wona to ma. Ala. Ko mbatta ko bellanteje mbatta ɗe, wona an teyi waɗi, ala ko min hoddiri ya wat. A wawa wadde so mi welaka. Law aradnaka. So tawi tan haaju amen jogino e ma e ma, min jogima e ma haaju, ja'alna, mamin mbat, kulla ma fika yuridna. Ay kulla ma yuridna fika. Mamin mbaɗe ma kala ko min jiɗi. Kono min ngala e ma haaju. War ko welma, so ari min pima cekke jogo ma. Ɗum woni walaw tara an Muhammadu, sa yii alladina no ɓen zalamu tooñɓe, id yarawna al azaba tuma nde ɓe njii lepte. Allah wi ñande heen de la ra'ayta amran aziman. Ma yii ko mawni. Aha. Sa yii ɗum, njiya ko hulɓini. Ma anndu annal quwwata, ñande heen hattan e poolgu, lillahi woodani Allah jami'an. Fof fof. Ñande heen hattan fof, poolgu pop, woodani ko Allah. Wa anna Allaha Allah, shadidul azabi, kanko woni cattuɗo lepte. Jangto, id tabarra alladina, ñalawma mo anani, ñalawma mo hisni ɓeen. Uttubi'u, rewanooɓe ga aduna ga. Ene ndewa, tawa dewal ngal wona e peewal. Ene ngardi. O haalata ɗo ko ardiiɓe. Ardiiɓe e aduna, ardiiɓe e diine. Ñalawma yawmal qiyamati ma neɗɗo heɓɗa wiya min mi annda o. Ñalawma yawmal qiyamati ma yi ceerno daroɗa wiya mi anndano ɓe. Dogo ñar ñar, i ala to paaɗa. Ma wat. Iz tabarra alladina, ñalawma mo hisni ɓeen. Uttubi'u, rewanooɓe. Tawa ndewaraaka peewal, ndewaranoo ko keewal, wona peewal. Ñande heen ma ɓe ndog. Ɓe ndoga min alladina e ɓeen ittaba'u, rewnooɓe ɓe. Wa ra'awul azaba, tawa eɓe njii lepte. Wa taqatta'at bihim, ene taƴi e maɓɓe al asbabu, sababuuji jokkondiral maɓɓe ga ga en aduna ga. E gilli ɗi e enɗemeeje ɗe ɓe jokkondirannoɗa ga pap, ene madditi. Wa qala alladina taba'u, rewnooɓe ɓe, ɓe mbiya rewanooɓe ɓe, law anna lana karratan, sanno tan emin jogori, emin joginoo guusorgal fewde to aduna, min ndutto, fa natabarra'a minhum, minen ne min kisno e maɓɓe kamɓe ɓe min ndewnoo ɓe, kama tabarra'u minna, hono no ɓe kisnori e amen hannde ni, wallahi ma min mbaɗanno. Kazalika, Allah wi ni, no holliri ɓeeɗo, ɗeeɗo lepte cattuɗe e kisnagol yoga maɓɓe e yoga. Ni yurihimullahu a'malahum. Ni Allah hollirta ɓe golle maɓɓe bonɗe. Hasaratin, alhaali laataade wonti nimsa. Alayhim, e maɓɓe. Wa ma hum, wonaani kamɓe, bi kharijina, ke ɓe yaltooɓe, minan naari, e jeyngol. Se ɓe naati, ɓe njaltata. Aya garo o jippi ko e harminnooɓe sawa'ib wa nahwiha. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, ehe moɗon gonɗinɓe Allah, kulu, ñaame, mimma fil ardi, denndaangal ko woni e leydi, ñaame halalan, alhaali laataade ene dagi, ɗayyiban, ene laaɓi. Wala tattabi'u, hoto ndewe, khuɗuwaati, mosi, ash-shayɗaani, shayɗaane. Kala mosol shayɗaane hoto ndewe, mosol woni laawol shayɗaane. Innahu, shayɗaane, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño, mubinun, peññinɗo ngañgu. Innama ya'murukum, ay ko seyɗaane yamirta on, bissu'i, koye bakkaat, wal fahsha'i, e geɗe bonɗe. Wa an taqulu, seyɗaane yamirta on ko yo on kaalat, alallahi, Allah, ma la ta'lamuna, ko on nganndaa. Yo on karmin ko Allah harminaani, yo on dangnu ko Allah dangnaani. Ɗum seyɗaane wiyata on. Wa idha qila lahum, so kamɓe heefereɓe, so ɓe mbiyanaama, ittabi'u, ndewe, ma anzala Allahu, ko Allah jippini to bannge tawhid. Yo on ndew kadi ko Allah dangni, ngoppon ko Allah harmini. Qaalu, ɓe njaabo kamɓe heefere. Ɓe mbi, bal, ɗaccu minen kay, nattabi'u, min ndewata kay ko ma alfayna, ko min tawi, alayhi mum, aba'ana, baabiraaɓe men. Min tawno baabiraaɓe ken ndewa jaleŋeeji, ɗum min ndewata. Min tawno baabiraaɓe ken karmina ko dagi, ene dangna ko harmi, ɗum min ndewata. Qala ta'ala, Allah wi, on ndewata baabiraaɓe mon, walaw kana aba'uhum, ɓe ndewata baabiraaɓe maɓɓe, hay so laatinooma baabiraaɓe maɓɓe, la ya'qiluna, paamata shay'an, hay huunde e diine, hay dara ngannda hay huunde e diine, eɓe ndewa ɗumen. Te wala yahtaduna, peewata feewde e goonga. Wa masalu, sifa, alladhina, no ɓeen, kafaru, yedduɓe. Sifa maɓɓe e sifa noddoowo feewde e Allah. Walla sifa maɓɓe e sifa noddoowo ɓe feewde e Allah. Allah wi keefeero mo jaɓata Allah, hakkunde mum e biyoowo hul Allah, ka masali lladhi yan'iqu, way kono sifa neɗɗo mo ngannduɗaa mo ene sawtina, bima la yasma'u, ko nanetaake, illa du'aan, so wonaa noddaandu, wa nidaan, ni du'aan ko wayno sawtu tan, wa nidaan e noddaandu. Sawtu mo nanetaake way kono sifa gaynaako. Gaynaako, so tawi wi tik, njiya damngel doga. So wi or, er, njiya doga. So wi kor, doga. Kala ko mbiɗa dogat tan. Ha? E dammuwol. To, kala ko mbiɗa dogat tan. Mbimi kala ko mbiɗa dogat tan. Annda ko firti kor, annda ko firti tik. Ala ko a anndi ko firti. Kono mbabba, sa wi kor dogat, sa wi or ari dogat. Kañum ko sawto tan nanata. Kono annda ko firti. No faamirta, so wonaa taw mbabba ma ene wowma. Kala mbirɗa mbabba, mbiɗa kor tan e doga. Sa faya mbabba, wi kor dogat. Sa wi ari dogat. Ndeke wona ari o, wona kor o, ala ko ko nanata ko tan. Nanata noon ko tan annda, ko sawtu tan. Noon keefeero, kañum ne annda jaɓ Allah, annda hula Allah, annda kañum ene nana sawtu ma, kono annda kalta ko firti. Allah wi summun, keɓe faaɗuɓe, ɓe ngonta nan ko gonɗi. Bukmun, keɓe mumɓe, ɓe ngonta waawa haalde ko moƴƴi. Wa umyun, keɓe wumɓe, ɓe ngonta yii ko feewi. Fahum, kamɓe ɓeeɗo, la ya'qiluna, ngona faamooɓe waazu. Ya ayyuha alladhina amanu, e hey moɗon gonɗinɓe Allah, kulu, ñaame, min tayyibati, e geɗe dagiiɗe, ma razaqnakum, ko min ngarziqino on. Washkuru lillahi, mante Allah, ala ma ahalla lakum, e ko dangnani on. In kuntum, so on laatima, iyyahu, ko kanko tan, ta'buduna, ndewoton. Innama harrama alaykum, ay ko Allah harmine moɗon, almaytata, ko jiiba. Allah wi ngoppe jiiba. Jiiba. Gaga tewngu bonde. Won tooke ngoni e mum, sa ñaami tan a maayat. Sa ñawi hen, hay goto wawa safrude ma. Waddama, Allah wi ngoppe ƴiƴam puufo jam. Ƴiƴam njalto jam e dammuwol so hirsama, ɗam ñaametaake. Wona hay huunde de, kanjam e gonɗam nder ɗam fof poti. Kono kanjam sa ñaami ɗam ɓernde ma yoorat. Ɗum Allah harminiri ɗum. Wa lahamal khinziri, tew mbaba ngirja. Ay tew mbaba ngirja. E tew mbeewa fof ko tew tan, sa waɗi hen suppo, sa waɗi hen suppu tan, a waɗi hen poobara tan, a waɗi hen diwlin tan, safat de. No, tew, ay, ɗum ni wayi ni. Tew mbeewa wayi ni. Noon tew mbaba ngirja wayi. Kono noon mbiyeɗa hata ñaam, ene harmi ko a hirata. Kala ñaamo ɗum wonta kiro, wonta ko naskaɗo. So neɗɗo o hirata noon ko naskaɗo wonata. Ɗum Allah harminiri. Ngoppe. Wa ma uhilla bihi, e ko ewlora ɗum li ghayrillahi, ko wona inde Allah. Kala ko hirsa, a wiyani bismillahi, hay so mbiɗa ko Muhammad, jiibi. Hay so ko Muhammad de nelaɗo ɓuri footo fof. Sa fayi hirsude dammu a wi Muhammad tan ngol jiibi. Woppu. Kono famanitu ɗurra, mo ƴooña, heyɗi tampi, ala ko ñaami, ala nder, ala boowal, hankanti tampi, gayra bagin, taw wonani beɓi, wala aadin, wona ene yawti laawol, fala isma alayhi. O bakkaat ala e mum, e ñaamde jiiba. Ñaama njooɓoɗa, sa dañi ko ñaamɗa mbeddoɗa. Inna Allaha, Laamɗo Allah, ghafurun, kanko woni jaafotooɗo jiyaaɓe makko, rahimun, jurmotooɗo ɗoftiiɗo ɗum. Bismillahi. Inna alladhina yaktumuna, ɓeen ɓe ene cuuɗa ma anzala Allahu, ko Allah jippini, minal kitaabi, e Qur'aana. Wa yashtaruna bihi, ɓe ngostito ɗum hamanan, kaalisal, qalilan, seeɗa e aduna. Joomum haa totte kaalisal tan ne haala fenaande. Heɓa télé tan ne haala ko wela. Heɓa radio tan ne haala ko wela. Sabu kaalisal, walla galiyel Sepel Taal, walla galiyel Pikini, walla galiyel Keur Massar, tan aɗa haala ko welma. Allah wi ɓe, ulaa'ika, ɓeeɗo, ma ya'kuluna, ɓe ñaamata, fi buɗunihim, e nder deedi maɓɓe, illa naara, so wonaa jeyngol. Ɗum tan lomtoto. Deedi ɗi lomtoyto toon tan ko jeyngol. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Ɓeeɗo Allah ñande darnga haaldata e mumen. Sabu tikkande ɗumen. Wala yuzakkihim, o laɓɓintaa ɓe e tuundi bakkaat. Wala hum, ne woni ɓe, adabun, lepte, alimun, muusɗe. Ulaa'ika alladhina, ɓe ngoni ɓeen, ishtarawu dalalata, wostitiiɓe majjere, bil huda, e peewal. Itti peewal, mbatti ɗum majjere. Aha. Wal azaba, ɓe ngostitii lepte, bil maghfirati, e kafraangal. Fama asbarahum, kaawise ko muññi ɓe, alan naari, e jeyngol. Ɓe so ñande yawmal qiyamati, kaawise ko muññi ɓe toon. Zalika, ay ko haala e ñaamde ɓe jeyngol nde, e ko woni caggal mum. Bi anna Allaha, sabu Allah, nazzala al kitaba bil haqqi, Allah jippiniri Qur'aana o koye goonga. Allah jippiniri Qur'aana o koye goonga. Ɓe ngoonɗini heen huunde, ɓe njeddi heen huunde, ɓe cuuɗi heen huunde. Wa inna alladhina ikhtalafu fil kitabi, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene luurondira e deftere, hono Yahuudiyankooɓe e heefereeɓe, eɓe luurondira e Qur'aana. Ɓe mbiya Qur'aana ko mbilew, ɓe mbiya Qur'aana ko naalankaagu, ɓe mbiya Qur'aana ko wagaagu. Ɓee ɗoo la fi shiqaqin, ngoni e luure, ba'idin, goɗɗuɗe goonga.